Caggal yettude Allah e juulde e Nelaaɗo men Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, banndiraaɓe, ñalaande hannde nde ko musidɗo mon Jibi Ba ari jaabtaade yoga e naamne ɗe keɓɗen fewde e meɗen. E kono kadi e firtude penaale tolno lotta en e añɓe aniiɓe wuurdaaɓe, e bonɓe bonnooɓe, joomen hakkillaaji entaaɓe, wonɓe e renndo fof, onon fof mi wadda on jaabowol ngol gootol. Naamne ɗe eɗe cari ummoraade to rewɓe walla to worɓe. Naamne ɗe ni, elle ɗe njogii, ɗe ɗoofi tan koye ɗo nguurɗen ɗo, woni ɗo wiyetee ɗo Ɓunndu. Nde wonnoo haalooɓe Pulaar mbii, sa anndaa neɗɗo mbiyata ɗum ko hee walla hey, haw waawa yeeƴaade mbiya ko aan de kaaldatmi. Laamɗe ɗe ko Jibi Ba, holi aan? Nanallaaji keewi e ma, min ndonki anndude holi aan. Tawde wonaa e nokku he njibinoɗaa. Sinno ko ɗo njibinoɗaa, min ngannda holi aan. Kono ko ɗo Joomiraaɗo wuurnuma hannde. Kono amin nana ni, amin nanana. Laamɗe ɗe ko amin nana, won wiyooɓe ka gawlo. Mbele pullo wona gawlo, mbele gawlo wona pullo? Won wiyooɓe ka gallunke, ka maccuɗo, mbele maccuɗo wona pullo? Won wiyooɓe ka sakke, mbele sakke o wona pullo? Won wiyooɓe ka maabo, mbele maabo wona pullo? Won wiyooɓe ka tooroɗo, mbele tooroɗo wona pullo? Won wiyooɓe ka pullo, haa jooni pullo de ko pullo tan. Ɗee ɗoon naamne, woɓɓe ɓee ko nii mbii. Woɓɓe mbii, alaa, minen kay min nani nii ko ɗum woni ko ngonɗaa, ka maabo, walla ka gawlo, walla ka sakke, walla ka maccuɗo, walla ka gawlo. Min nani ɗum ɗo fof e ma. Holi aan? Laaɓtinan amen. Woɓɓe ɓee mbii ko laaɓtinan amen. Woɓɓe mbii, alaa, kaal haa mbadda dukooji, mbii, ahaa, ka maccuɗo tigi min nani. Alaa, woɓɓe mbii ene woodi ko maccuɗo, woɓɓe mbii alaa, ne woodi ko gawlo, woɓɓe mbii alaa, ne woodi ko bambaɗo. Ii, bannda men. Ɓee ɗo fof de ɓe kaalɗon ɓe, ɓe njaltaani leñol ngol. Ko ɓiɓɓe leñol ngol, ɓe njibinaa ko e leñol ngol, ko leñol ngol kadi inni ɓe. Wadde hay gooto ardaani e nder ɗee ɗo kinɗe ɗe kaalɗon fof de, hay wootere heen innama aade o ardaani ɗum e aduna he. Moni fof jibina, taga jibina, hokka leñol. On sahaa yimɓe leñol ngol ndokki ɗum ko wiyetee ko hinnde nde ɗo waccoore ni, nde kaalɗon. Tooroɗo en, gawlo en, sakke en, maabo en, maccuɗo en, hono mum, hono mum. Ɓe mbii ka fuutanke, walla alaa ka ɓunnunke, walla alaa ka malinaajo,